ɓe, Dufoyre men, on njii hay profil makko wonen ko rouge blanc. Rouge blanc, minen nde min nganndata ɗum nde, min ngannduno ɗum koye concert Alfaaji Fuuta. Nde mbaɗmi présenté Foyre men de Ciloñ e dow scène, e intro mo ɓe ngabbiri o, mbiɗa teski heen affaire gooto, rouge blanc dow scène, minen ngoni Foyre men. Ɗum ɗon mbiɗa teski ɗum ɗon. Donc, rouge blanc oɗon oppaani haa oɗo waktu ni mo kaalren to wiyata ko ɓe nayeeɓe ɗo. Haa oɗo waktu ni mo kaalren aussi, to mbaɗɗen mi invité en tant que des légendes ɗo aussi. Ko ɗum njiimi haa jooni, wonde kani hip hop ko huunde nde ngannduɗaa a wuurat ɗum. Est-ce que a faami? Wone ma mayɗa heen, te ɗum ɗon min njii ɗum hannde e grand Dufoyre men. Un rappeur noon mo ngannduɗaa wattaake présenté hay gooto, parce que so a ƴeewi aussi hay e album maɓɓe cakkirnooɗo woni Lekki, waɗi heen sound gooto mo ngannduɗaa haa oɗo waktu ni min mbiɗa heɗo ɗum, woni kanko e Baaba Maal, Aw Lekki. Voilà, donc ko gayan gooto momin ɓooyi wattude haqqille, gayan gooto mo ngannduɗaa aussi waɗi min permettre minen rewannooɓe e caggal micro, emin ngulla, emin piro, emin mbaɗani, emin mbattani ɓe à travers e festivité ji ɗi mbaɗatnoo organisé e nder Ciloñ, haɓe ngaddori heen Maxi Crazy, waɗi heen conférence haa oɗo waktu ni en emin njiya oɗon projet sur YouTube, min njanngi heen ko heewi, maanaam holto hip hop ummi, holno hip hop waɗira créé, hol baɗɗo créé hip hop, rewi, rewi, rewi haa naati e nder Ciloñ wiya capital Fouta to bannge hip hop. Donc, ene grand Dufoyre men, salamu aleykum wa rahmatullah. Min calminii, min njuuriima. Samba Yero Fara Marel, mi salminiima. Waleykum salam. Mi salmini wonɓe ɗon ɓe fof, Jinne MC Ɓoconde, mi salmini ɗum. E mon père Djibril Diaw, Djibril Diaw aussi mi salmini ɗum, e ɓe mbaddata émission ɓe fof. Mi nani aussi aɗa haala ɗo haala bio. Mi anndaa exactement hol wonɓe ɗo ɓe taw pour l'instant. Mais mi nani aɗa haala. Ko an woni ɗo Jinne MC Djibril Diaw Galsen, ene wonde bio de Josi Family. Bio Josi Family, voilà. Bio mi salmini ɗum aussi. Mi salmini, voilà, wonɓe ɗon ɓe fof quoi. Ouais. Samba, Baye, merci de pour les cadeaux, Samba. An kala ngarɗa a accat ɗo cadeau ji. Min ɗum weli kam e ma. Eɗen mbaddanno e ŋabbinde aussi Ham Josi, so tawi en keɓi, parce que kanko ne, il fait partie des légendes. Parce que Djibril Diaw wonno yiɗiri ɗum. Kadi grand Bocar Ndiaye gila naane haa jooni eɗen njiilo ɗum, en ndonki yiide mo taw. Leeri won ko haali ɗo seeɗa, affaire oɗon noon ne ɗesi. Ene ɗesi muusde mi seeɗa, parce que o wi, mbaɗɗen ɗo tan ko live région de Matam ɓolo. Ala région de Saint-Louis, ala département de Podor, mi wi noon Ndiaye ko Duungel naajo. O wi noon Ndiaye ko Mauritanie naajo, Duungel wona Sénégal quoi. Donc voilà. Ndiaye Inf, Ndiaye Inf aussi, an Dufoyre men a haalanta hol gonɗo Ndiaye Inf. Wonɓe ɗo ɓe fof aussi kaalanta hol gonɗo Ndiaye Inf, parce que eɗen nganndi exactement hol ko waɗata représenté leñol ngol. Samba Yero 2, wallahi merci. Eɗen nganndi aussi Ndiaye Inf hol darnde nde o darni hip hop o. Surtout e oɗon zone mo ngannduɗaa woni Duungel, on zone woni hakkunde maaje. Ah, Leeri. Ouais, o waɗi promouvoir zone uji kewɗi. Wallahi, wallahi, wallahi. Non, Leeri, jooɗo, jooɗo. Non, non, jooɗo, jooɗo, jooɗo. Mister Leeri. Duure jinnomi salminde wa Dou. Mamadou Djibril Diaw. Est-ce que aɗa anndi Dou? Non, eyyi, Djibril innira ko bamum Dou. Eyyi, ɗum tan jinno waɗde éclaircir wa, min calmini, min juurima. Mister Leeri, e wona sérieux. Na o gay. Eyyi, wona sérieux quoi. Ça fait un bail là. Ye, wona selli o? Mboɗo selli wallahi, yettere, alhamdulillah. E naka toon, aɗa noon tan wona Jaay Frek quoi. Ye, Jaay Frek, wano, o fuɗin, o fuɗin ɗo hay jooni kay ko coc, jooni a wawa waɗde Jaay, a wawa waɗde Jaay Frek ni jooni, jooni kay coc mbiyata. Mais sinon, à part ça, mi salmini waajiɓe fof. Donc, sikku mi wonɓe ɗo ɓe heen fof, emin nganndondiri. Donc, ɓe nganndondirmi, walla ɓe min mi jokkondirde, walla ɓe min mi yindirde. Donc, 5 ans en avant, ne wonno heen yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma heen on nanondirtuno tan. Mais là, peut-être enen fof en meeɗi yindirde, en meeɗi bokkude jotaay, en meeɗi bokkude bus, walla bokkude oto, walla bokkude laawol Fuuta, walla, voilà, walla en meeɗi heen hawrude concert. Donc, hay so tawi heen wona ɗum, des amis communs surtout. Yeah, right. Min noon ko temps o tan haɗata mi heen naatde heen, sahaa fof heen mboɗo waɗa ɗum heen suivre, kadi heewi tawde mi ni ke laawol, mboɗo heewi wiide ni heen du, no, sus, est-ce que o watta décalé heen affaire o, parce que 21 heures, 21 heures kam ko law e surgu quoi, voilà. Donc nden tawata sah min cuwata artude entraînement walla min cuwa hirtade. Donc kadi so tawi a waɗi ɗum décalé 23 heures kadi, peut-être mataw on kadi ne wawi wasa wadde mon hen arrange. Si, si, minen 23 heures wadde participer et surtout hen hokkude ɗum doole, parce que hande yiide comme no genre Djibril, Josi, donc Ndiaye woppude haaju mum e hamu mum ko ara waɗa suivre hen affaire o. Donc c'est très important. Enen aussi hen ko oɗon côté seeɗa mankirɗen, parce que sa ƴeewi old school aji hen, surtout côté Mauritanie o, kamɓe hay soɓe jeehi, hay soɓe goppi, juuɗe maɓɓe hen ene keddo hen e mouvement maɓɓe o, ene keddo e boyoji ɗi. Aɗa yiya mon fof hen ene duño boyo, mon fof hen ene waɗa appuyé quelque crew walla quelque boyoji. Mais enen mboɗo yiya so tawi jomum woppi tan, woppi wa yeccitta ko caggal, alors que hen aɗa wawi woppude, mais junngo ma ne wawi heddade e boyoji ɗi, junngo ma ne wawi heddade e mouvement e junngo ma ene wawi heddade e structure uji ɗi yimɓe mbaɗata hen e créé à chaque fois. Donc surtout onon, comment dirais encore hen, Jo Ham, non, non, hol gonɗo toon hen, Iro, Iro de. Iro e Bio, voilà, voilà. Iro e Bio nan. Voilà, Bio ko yeehi ɓooyani, donc Bio kañum peut-être nana jaggana boy muɗum, voilà, du peut-être sa fof kañum ne, et cetera, et cetera, way noon. Donc Jinne MC, ñanden mi nani omo haalde Djibril, affaire goto baɗɗo important. Ko ni hen o yimɓe hen ɓe jiiɗi wa, donc hen wona tan jomum yeehi tan no woppi. Donc sen ƴeewi heddiɓe ɓe hen, kañum en hayso jomum en jeehi ene mbaɗa appuyé boyoji ɗi. Maintenant noon, ko nanmi ñanden hen, Jinne MC ene haalde Djibril ko ɗum ɗon vraiment ko initiative, ko idée moƴƴo. Te so tawi on kolliti ɗum waaɓe comme no Duwe ni, Dugu Demme en, onon wonɓe toon ɓe, oɗon mbawi wawde darnude ɗum, oɗon mbawi, eɗen mbawi yaade au delà de ça quoi. Donc ene foti wawde yaaje. Donc oɗon poti wawde wadde organisé toon hunde, guitton ɗo yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tato, noon, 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 yaha ha yimɓe mbatta yaade hen par biɗɗal, par biɗɗal. Donc vraiment, onon kam ko ɗum tan min canti mon. So tawi on mbaɗani ɗum, gande wonde hen vraiment on mbaɗani respecté wonɓe ga ɓe, kadi gande hoore ma hen ala ballal ngal mbawɗon wadde, a faami? Donc hen ha ɓuuri ngal ɗo hen. Wona tan BBMC ne waɗa organisé concert, du sooda 20 billets, nelde 100 000 francs. Non, non, ɗum ɗo ko gasat. Mbaɗe hunde to ganduɗa hoore ma ko markat empreinte, to ganduɗa ɓeydat affaire o hen doole, yahat. Yala. À part ça, mi salmini, mi juurima, mi yeri ya poɗɗama, o nani. Leeri, leeri, hanma yaade, hanma yaade, leeri, hanma yaade. Argay, leeri, argay, woto ya, argay. Leeri, argay. O noddanam leeri, wi o argay. Leeri nooro, leeri nooro, nooro, nooro Jinne MC quoi. No, Jinne, Jinne, ma on kaldi, parce que kam, ko Madame Suus o wonto e wondude cotmami, cottumami quoi. Ani kam parce que mboɗo foti noddudema quoi, mboɗo foti noddudema pour tittindema action mo wi o, parce que mi parani taw appel aji ɗi taw. Non, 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 a parani, mbiɗa andi a parani. Mbiɗa andi ma are makko, mais kam o ɗum tan o yiɗi. Omo jooɗo, o wiya, "Madame, cotmami, cottumami." Hande leydi wino kene yaltina debbam galle. A meeɗi yiide ɗum. Kono biyo ene yaltina kadi debbam ni. O jogori yoolede, o jogori yoolede nder londe nde o yoolete. Yes. Bon, leydi kadi haali ɗo o haala mbaɗka fayida, te mi sikku Jinne MC, an, a nana liggo hen, liggey mbaɗɗo fayida. Ko wona ɗum ko aussi, Ham Josi mi wino mbiɗa sohli mi oɗo live, parce que ko live des légendes. Ko wona ɗum ko aussi, mi sikku hay bio Josi Family wonko liggoro hen. Kan killa nane waɗi appuyé haala leeri. E que en paami exactement. Jaajëf, One Blood from Yembel. Ɓeɗo ko Fuurankoɓe. Sa welama wiide Yembel, mbiya Yembel, mais minen emin gandi an jeeɗa ko wuro ene wiye Ngijolon, Daara Wuro Koli, Leyti Mantal, mi salminima. Mais aussi, sa yi kan killa waɗi appuyé haala DJ Leeri, c'est juste que oɗo instant ni mo kalren kadi, il faut que yimɓe paam. Le 20 mai, inchallahu rabbi, ɓi Ciloñnaajo goto ene foti yaltinde album omo wiye Daf Guéro. Album o aussi o inniri ɗum ko ngalu. Te ɗum ɗon sa yi aussi kan killa ene waɗa ɗum appuyé rek, c'est juste à ce que yo du wotto haqqille mum e wonde boyji garoji lesɗi. Te oɗo waktu ni mo kalren, boyji fof nana mbaɗe bien préparé. Les gosses, yimɓe nana mbaɗa ɓe forgé no hannirta ni. Boyji ɗi mbiɗa laaɓa to joomum e ɓen keble. Parce que Djibril Diaw ngabbiɗo en e live heccanki sur Fada Mix, wi boyo yo wat feere daña press book. Te ɗum ɗon ene jogii ko haalata, ene jogii aussi to waawi yettinde rappeur o. Ko wona ɗum ko aussi heddiɓe ɓe, emin nganndi oɗo instant ni ko mbawan ɗon ɓe. Invitation ji mon ɗi ne mbaawi yaltinde boyji ɗi ɓe njeeya musique maɓɓe. Invitation ji mon ɗi ne mbaawi yaltinde boyji ɗi ɓe njeeya talent ji maɓɓe. no enen haalpulareeɓe njooɗortoɗen e les lekkuuji men, eɗen keɗoo Bob Marley te en nanaani anglais ni. Ko noon kamɓe tuubakooɓe ɓe poti jooɗaade eɓe njeyoo e jardin ji public maɓɓe, ɓe mbaɗa use musique aji men ɗi hay so tawii ɓe nanaani pulaar quoi. Donc ɗum ɗon aussi oɗon mbaɗa heen soñjo, tinnoɗon heen no haanirta ni. Djibril Diaw, so tawii a parii. Yeah, merci Sus. Voilà. Merci Sus. Donc, salam alaikum à tous. Mi salmini Jinne MC, Bio mo Josie Family, mon fils du Fireman. Donc, onon fof mbaɗaama ziar, on calminaama, j'espère que oɗon e jam. Ma njaafoɗon noon, emin nganndi, onon vous avez 2 heures de plus ko ga hen, il fait forcément 23 heures to ngonɗon to. E wonno min ƴettirton ɗo temps haa ɓurta, mbaɗa anndi yahata won heen rewɓe mumen tikkanta ɗumen, won heen sukaaɓe mumen tikkanta ɗumen, won heen kam mbaɗa anndi garaawul alaa problème quoi. Donc ma njaafoɗon kam à l'avance. Donc Sus, a salminaama aan nene, j'espère que aɗa e jam. En tout cas, merci pour votre disponibilité. Parce que ɗum ɗo waɗa décidé tan ko vendredi, donc hannde ni, voilà, njaɓɗon arde heen quoi. Min kam ngonanmi ɗo en tant que modérateur d'une part, min wi noon Sus, mbanmo proposé ko Mino e Ndiaye Inf e Papa Thiam, mbanni maɓe ngar après. Mais c'est-à-dire ko débat gooto, yimɓe njiɗno partage, woni partage de connaissance uji gooto. Kadi débat d'idée par rapport hannde, ɗiɗo légende uji njiiten ɗo fof, ummoraade dow haa faade e Jinne MC. Won particularité gooto, goɗɗo particularité o, kamɓe fof ɓe ngoni ko kaw hannde, ɓe ngoni ko Europe quoi. Et puis c'est des gens qui ont fait le rap pulaar. Ko waɗɓe rap pulaar, ko peut-être jeyaaɓe sah e initiateur uji rap pulaar mbiren hannde Fuuta men quoi. Donc du coup, merci d'abord pour la carrière, merci pour ce que vous avez été comme des pères fondateurs, sen mbi eɗen mbaawi wiide noon woni fuɗɗuɓe huunde. Merci d'avoir éclairé surtout hokkude laawol ngol, c'est-à-dire ummanaade huunde. Te nden ɓurno muusde, pourtant mbaɗɗon tenir. Haa hannde juuɗe mon ngiwaani e rap pulaar. Minen hannde so min mbaɗi osé ƴettude parole, min ƴetta initiative uji, min ƴetta wone daɗuji mawɗi e consort, c'est parce que won to fuɗɗino. So alaa to fuɗɗino, arde fuɗɗude huunde muusi quoi. Peut-être min ngar min taw wonko puɗɗiɗon, minen wonko min joginoo seeɗa ɗum ɗo, min njehi min mbaɗa initié koye amen pour arde ɓeydude heen. Donc, déjà pour ɗum ɗon fof, pour autant, en tout cas, on vous dit merci déjà pour la carrière, pour la musique, pour le rap, pour tout quoi. Fuutankooɓe fof mbiyata on merci on bannge. Mais c'est le rap entièrement qui vous dit merci de ce côté. Ɗum c'était juste pour introduire. Mais Sus, min jogotomi ko une question, waɗat ɗum généralisé. C'est-à-dire so mi waɗi question gooto mo nganndanɗaa, mi hokkat ɓe kamɓe fof, gooto fof arta heen, parce que mi sikku aan a présenti kamɓe fof quoi. Donc aan ɓuri fort de présentation waɗi ɗum déjà. E temps o yehi seeɗa, 35 minutes déjà après 21 heures. Min jogotomi ko question gooto, woni holɗum? Hannde kamɓe fof gooto fof wawi artude heen quoi, en quelques minutes rewa heen arta heen. Grand ji ɗiɗo kamɓe fof eɓe Europe hannde. Machallah, kamɓe fof eɓe Europe. Ɓe mbaɗi musique rap, e ɓeni heen, d'accord, haa jooni eɓe e musique rap e culture urbaine aji et tout. Mais réellement, holko ngonɗon e waɗde Europe ko nganndanɗaa ene waawi waɗde booster rap pulaar batteɗo, par exemple? Onon to ngonɗon ɗo, e to ngonɗon to, holko mbaɗoton hannde haa kono waawi waɗde booster rap pulaar? So mi haali haa rap pulaar noon, hannde on va être, en mbaɗat heen keeri quoi. Keeri ɗi ko holɗum? Min kaalanmi ko pulaar Sénégal. Ɗum kam, jaafoɗo. Donc, mi haala haa leera quoi, pulaar Sénégal, haala rap pulaar Galsen o kaalanmi. Holko ngonɗon e waɗde de sorte que hannde ɗon nganndi na waɗa booster affaire o, walla wonto waawi ittude huunde nde nawa ɗum level goɗɗo, to ngonɗon to e Europe? Donc, question o nan ɗon pour onon fof, gayde ƴettude fof goɗɗo o rewa heen. Donc, big up, salamu aleykum. Acca, on commence avec Face Rap Pulaar, Bio de Josie Family refta heen, après wonde Duufoyre men Sakiro. Face Rap Pulaar, à vous. Assalamu aleykum, mi salmini kadi gongol, mi salmini kala gonɗo ɗo. Yeeɓooɓe e légende uji ɗi, et surtout les promoteurs e ɗum ɗo hip hop pulaar, mi salmini onon ɓe fof. Ye, Djibril Galsen, mi nani ko kalɗa o. Ñanden sa ƴeewi, en jewtidi heen seeɗa, hala ko puɗɗiɗon jewtide heen seeɗa. Mais moi, kala ko ɗo koye dingiral haalete, e kadi koye posa question koye dingiral, et je préfère jaabaade ɗo e dingiral. Tu vois, comme ça, leera, on a rien à, min en tout cas, nganndu ko hoore am, j'ai rien à cacher. Eyyi, rap pulaar, mo minen wonɓe ɗo ɓe, on veut faire des choses. On veut faire des choses. Mais ɗo, maanaam, Europe, France, surtout France, woni ɗo, ene waɗi système nganndanɗaa hoore ma, maɓɓe mbaɗi. Sa ala oɗon affaire tan, a wawata waɗde certaines choses. E kadi déjà minen wonɓe ɗo ɓe, addi min ɗo ko yiilaade haalis, ɗannaade. Addi min ɗo. Amina heen, e kadi ɗo kaɓe mbiyata ko tan, sa rewi ƴeewgol kaalis ngol tan, a ƴeewi liggey, liggey, liggey o tan, a woppat activité ma, haa ko ngonnoɗaa e ko njiɗnoɗaa waɗde fof ngoppa. Ɗo geɗe gootel nan ɗo. Sa ala, si tu n'as pas les papiers, a ala kayitaaji. Aɗa anndi ɗo saɗa ara ɗo hab, a ala nationalité. A ala ɗum ɗo ngaddata ɗo ko visa, après njooɗoɗaa, woni njooɗoɗaa ngona un sans papier, sans papier won, ene waawi duurde 1 an, plus 5 ans, walla plus, walla ɗin affaire aji, gooto fof e arsugo mum quoi. Tu vois, duunde annde ko kaalanmi o, gooto fof e arsugo mum. So nden e heedi, so Allah newnima, a dañi kayitaaji, tu vois, sa ari ɗo, comme la première chose, ƴeewata ko dañde kayitaaji. Parce que ɗo, sa ala kayitaaji, tu peux rien faire. Tu peux pas travailler. A waawaa dañde galle. Saha wiide aɗa waɗa structure pour ƴettude des rappeurs, o waɗa organise des gros trucs. Saha aɗa wiya aɗa ƴetta des artistes wonɓe Sénégal, aɗa adda ɗumen ga, aɗa waɗa des, ɗum ɗo jum wiyete kadi, concert aji, aɗa waɗa concours aji, aɗa waɗa et cetera, et cetera. Tu vois, mais c'est possible, e kadi ene waawi wonde e dow geɗel gootel. Maanaam wonɓe ɗo ɓe, exemple, hono minen, wonɓe ɗo ɓe, so min ndenti, min mbaɗi fedde wootere, min mbaɗi haɓɓere wootere, min kaɓaama, on peut réaliser ça. Parce que du foyre men en anndi quelqu'un. Moi, je anndi quelqu'un, Mamadou anndi quelqu'un, e goɗɗo en anndi quelqu'un, quelqu'un, quelqu'un ne anndi quelqu'un. Sa addi quelqu'un mo ngannduɗaa o, en jokkondiri e goɗɗo mo addi quelqu'un o, ma wood ko nafi. Mais la première chose, ko min ndenndaani. Min ndenndaani, gooto fof nana, o nana ville ga, o nana to, nana to. Normalement, gila ko ɓooyi, namdo duwo nen, o accata mi fena. En 2019, entre 2019 et 2020, min meeɗi waɗde ɗo nodduɓe kamɓe fof kaalanmi ɓe o. Njiɗno waɗde ɗo initiative, haa min mbaɗi ɗo créé groupe WhatsApp, njiɗno waɗde ɗo affaire gooto, wiyatno ko HP, mi anndaa hoɗum, mi yejjiti. Mbaɗi groupe WhatsApp, après concept o wonno, on essaie de faire fedde wonde ɗo, min ƴeewa dañde affaire gooto, maanaam min ƴeewa wurtinde ɗo hip hop pulaar o. So min ngurtini ɗo hip hop pulaar o, so nden hoydi min daña dame, min ƴeewa fottude heddiiɓe, walla min ƴeewa waɗde des choses, taw ko faati e hip hop pulaar gonɗo toon o. Mais tan woppaani, a majjaani. Aɗa ummo, aɗa yana, aɗa ummo, aɗa yana, aɗa ummo, aɗa yana, e kadi voilà, ko ɗum ɗon tan. Mais nous, on a l'amour et on a yidde nde, e amin jogii kadi surtout cuusal ngal pour waɗde ɗum. Ko mankiri min tan ko geɗel gootel, min ndentaani. Min ndentaani, min njooɗdaani, min njewtaani. Normalement, min potno waɗde ko fedde gila ko ɓooyi. Kala garɗo ɗo tan, fedde naatne heen, fedde naatne heen. So ɗum waɗaama, ma so yaaji, ma won ko waɗi. Mais so ɗum ɗon alaa, ko Jibril wi ɗo ko wawata. Mos Ba, waɗ envoyé demande o, mi yiyani ɗo demande o, ɗum de mi wawa waɗde mo ajouté. Allez-y, grand, jokki. Voilà, ko oɗo wi ɗo ko, Jibril ko wi ɗo ko. So fedde nde, d'abord, fof min mbaɗa fedde haa para. So min mbaɗi fedde haa paari, min ƴeewa kam min mbaawi waɗde, min mbaɗa, min mbaɗa, min mbaɗa. Comme ça, ko wi ɗo o waawi waɗde, so tawi minen min ndentaani, min mbaawa waɗde, min mbaawa waɗde ko wi ko, ko ɗum jogii, jonnoomi ko kaalmi heen. Ok. Merci, merci Jinne. Donc, Bio, c'était là. Bio est en communication. Communication, awa, e waɗde duufeere men. Moussa Ñaañeeñ Moderne, salmini. Eh, père, mi salminiima. Salmiraama, salmiraama. Eh, jaajëf. Bon, peut-être mi ɓeydat tan e ko Jinne MC haali jooni jooni ko quoi. Après, par rapport e question ma o, an bon, no mbiruɗaa ni wonde holko min ƴeewata waɗde quoi, holko min mbaɗata pour, voilà, e ko leydi kadi haali heen seeɗa naane, pour ƴeewde wallitde surtout nouvelle génération o. Ɗum kam ko huunde moƴƴere, parce que min kam, to banngal am, min so mi ƴeewi min gila naatmi ɗo presque, esprit am ko ɗum tan woni heen, ƴeewde waɗde geɗe ɗe ngannduɗaa peut-être ma wallit hip hop o. Mais après, des fois, situation ngaji ɗi ne mbaɗa, situation ngaji ɗi des fois ne mbaɗa compliqué. Famille ji ɗi njanta heen, mi anndaa sa faami to njiɗmi haaldude to, après yaha instant gooto côté Musique o mbaɗa ɗum off seeɗa quoi. Bon, min kam waɗino dumunnaaji, surtout dumunnaaji ɓennuɗi ɗo ɗi, mboɗo ɗemno dartaade seeɗa e bannge musique he quoi. Taw ko goonga tan kalanmi. Mais ittata hakkillaaji ɗi, e, comment on appelle, e ɓerɗe ɗe, nana toujours e ko woni toon ko, parce que min ngoppi toon ko frère uji amen, ngoppi toon aussi ko miñiraaɓe amen. Donc, gooto e amen fof, to bannge muɗum, sene waawi waɗde huunde, sene waawi waɗde huunde pour wallude ko woni toon ko, pour waɗde ɗum booster, pour waawa yahde. Ɗum kam ko fodde quoi. Voilà, ko fodde amen. E minen wonɓe gaaɓe fof, gooto e amen fof ko fodde muɗum. Après, Jinne MC, sahaaji emin kaalda, kanko kam sahaaji emin kaalda, kanko omo jogii vraiment projet ji, omo jogii idée ji, omo jogii idée ji. Jinne MC ne jogii idée ji baɗɗi fayida quoi. Après, heddi tan ko kono wini, min ƴeewa holno min mbaɗirta juuɗe, junngo e faandu, hamin mbaawa waɗde won certaine geɗe, ɗum aussi ma waaw wallude geɗe ɗe no feewi, ma waaw wallude ɗum no feewi quoi. Après, ko heddi ko tan ko minen wonɓe ga henne ɓe aussi. Donc, won ko ngannduɗaa aussi, des fois, emin, des fois aɗa yiɗa waɗde affaire gooto, bon, pour ɓeydo leerde. Des fois aɗa yiɗa waɗde affaire gooto, ene wona e ɓernde ma quoi. Ene wona e ɓernde ma, aɗa yiɗa waɗde ɗum réalisé, mais moyen ji ɗi ndokkataama pour mbaɗa réalisé won certaine geɗe. Des fois ɗum ne waawi arde. Mais ittata ko hakkille joomum e ɓernde muɗum nani heen, ene yiɗa waɗde huunde, mais des fois ko situation aji ɗi mbaɗata bloqué geɗe ɗe. Annda son paami ɗo njiɗmi haalde ni. Mais kam, comme no Jinne MC wirni rek, affaire o kam, bon, il suffit tan ko joomum en ƴeewa waɗde junngo e faandu, ƴeewa fawde des projets, taw projet ji ɗi ngannduɗaa taw ko projet ji mawɗi. Surtout waɗde feere haa ko hip hop men gonɗo toon o waawa naatde ga no feewi. Donc waawa naatde ga, jeune uji gonɗi toon ɗi mbaawa waɗde voyager, ene ngara ga henne, pourquoi pas, ene ngara ga henne, ene njeeya festival uji, ene njeeya e won certaine affaire uji. Donc on bannge aussi ko côté mo ngannduɗaa peut-être minen emin mbaawi peut-être wallude haa ɗum wona. Par exemple, wondi ko njiya ko wayno festival mo ngannduɗaa peut-être taw won mo mbaawɗaa, aɗa waawi waɗde feere, ƴeewa nannude heen joomum en, ɗeen geɗe fof. Bon, hay, bon, alaa no wayata, ko geɗe poɗɗe waawde wonde quoi, njiɗmi wiide. Voilà. Donc, heddi ko kam ko pellital ɗum ɗo, ɗum nan ɗo, ɓerɗe ɗe nan ɗo, pellital ngal nan ɗo, yiɗde waɗde nde aussi nan ɗo. Mais après, des fois, kono mbimi ni tan, des fois, peut-être, moyen ji ɗi ne mbaawi waɗde bloqué geɗe ɗe quoi. Mais surtout ko ɓaadi tan yiɗde nde nan ɗo. Peut-être un jour viendra ko ma wood ko heewi ko waɗa, ko ummi ga henna tawne fayata toon quoi, inchallah. Inchallah. Merci, merci, merci. Donc, je pense Bio arti, Bio question min ngonno gila naane o kañum continue, ah, sikku wawi. Ko an foti fawaade on question o quoi. Ye, jaajëf, salamu alaikum. DJ Sus, Loonde Hip Hop. Ye, salamu alaikum, ye, Mister Galsen, Face Rap, hein. Do for a man, for real, bro. Respect. Ye, Ndiaye, jaajëf, ye, mi salmini on fof. Ko plaisir mawɗo ko mbiyata ko. Anndi jooɗaade à cette table quoi. Aɗa won table uji, sa totaama heen place, walla sa joƴƴinaama heen tan, tu vois, a tinaama, a holliraama ko heen jeyɗa. C'est un plaisir. C'est une reconnaissance, ko mbiyata ko quoi. Rappeur aji ɓe recognize ko recognize quoi. Donc, ça me va droit au cœur. Et je suis très, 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 très content de faire partie de ce panel. Bon, pour ne pas juutnaade, je vais revenir sur la question de Galsen. Parce que mbiɗa anndi waaji ɓe kaali heen ko ɓuri heewde. Min personnellement, je travaille parce qu'en tant que directeur artistique Daigo, donc je suis dans un projet hip-hop. Je travaille avec Daigo pour dire vrai. Parce que hannde actuellement, je suis plus concentré sur la carrière de Daigo que maintenant ko heddi. Comme tout autre, j'ai des projets. Et kadi no waaji ɓe kaali, parce que moi, quand je vois, une fois, j'avais parlé avec, comment il s'appelle encore? Le gars qui organise le festival de Bruxelles. J'oublie. Soldier Hems, voilà, on avait même parlé parce que l'année dernière, min kaaldino, haw invitino min ni, ba après wonno yaari. On kaali déjà, min no, ko faandaare am, j'en avais parlé même à Hiro. Mais je sais que hannde avec Face Rap, si on coordonne, il y a Dougou Demme qui est là, hein. Il y a aussi Dou. Je sais que si on échange à notre niveau, on doit être capable de mettre en place quelque chose, hein, mo ngannduɗaa ma won rendez-vous du hip hop no mbiɗa ni hannde en nguurata mbiyen hip hop pulaar mo Sénégal, diwan men to, haa mbatten hokkude peut-être nos jeunes talents walla les gars la possibilité waawde yeeyde projet ji mumen à l'extérieur. Parce que boyji ɗi aussi, so ɓe nganndi hannde, way, so mi woni productif, mi yaltini des projets, j'aurai la chance d'être sélectionné dans un festival de Dou Foire men qui aura lieu en France walla goɗɗum, et cetera. Ne ɓeyda motivation. Ne ɓeyda, ne taka ɓe aussi, ne waawi tagde ɓe ɓeydaade liggaade parce qu'ils se disent que, voilà, qu'ils se disent pas non. Kono hay so mi raɓi, cakkittomi kono bio ni tan walla et cetera, et cetera. Tawa. Parce que ils ont besoin de darogal, ce que je veux dire. Ils ont besoin de se dire que ils ont besoin d'y croire. Ils ont besoin d'y croire que affaire o immo e juste passe-temps, yahay un truc vraiment ma janngo wona no waawi ɓe mbiyata ni wonta liggey quoi, wonta un vrai gagne-pain. Donc voilà ce que j'avais à dire par rapport à cette question. Merci, merci. Donc, bon, Suus Ndiaye nanɗo également, Ndiaye de Doungel. Eɗen mbaawi tottude Ndiaye en attendant, parce que min mbaɗi ko mbaɗo rebondir. Grand Bokar Ndiaye. Eyi, salamu aleykum. Welcome, grand. Bon, avant tout, hein, c'est un plaisir aussi d'être là dans le panel. Wadde ɗo retrouver ces gars-là, donc Djibril, je te salue au passage, Face Rap, donc Josie, Dougou, onon fof quoi. C'est vraiment un plaisir. J'espère que hannde kala ko yimɓe keɓi yewtude ɗo, ma won quelque chose mo ngannduɗaa ma waaw nafoyde culture hip hop pulaar o, ma waaw nafoyde les jeunes qui nous suivent un peu partout. Parce que je pense que c'est ça l'essentiel surtout, quoi. C'est-à-dire que après ce débat-là, qu'on puisse avoir un suivi, mbaawen tënkude ɗum huunde taw ngannduɗaa ne waawa nafoyde, quoi. Donc là, Djibril a posé une question très, très, très intéressante, c'est-à-dire comment kamɓe hannde, par exemple, hol darnde nde ɓe ndarani pour waɗde promouvoir walla pour wuurnude hip hop o, holko woni heen contribution maɓɓe côté mo ɓe ngoniri o, quoi. Donc voilà, et aussi kamɓe, chacun d'eux a eu à donner son point de vue. Je pense que si on arrive à les comprendre, problème o majeur woni ko dental ngal, quoi, c'est-à-dire comment se réunir, comment créer ce déclic-là pour que oya waawa tawtude oya, ainsi de suite, ɓe mbaawa waɗde partager une seule idée, un objectif pour ɓe waawa waɗde ɗum, mbaawa waɗde ɗum réussir, quoi. Bon, e intervention ji maɓɓe aussi, il y a quelque chose qui revient toujours, c'est-à-dire le fait d'organiser un festival pour, par exemple, au niveau extérieur, nawa toon jeune uji ɗi, Afrique, tout ça. Bon, c'est bel et bien bon, mais min mba sikki il y a possibilité de faire une autre contribution. Taw ngannduɗaa hannde, bon, par exemple, joomumen mbaɗa ɗo ouvrir des structures, joomumen mbaɗa ɗo teg des actions ɗi ngannduɗaa ma waɗan faciliter la jeune génération là, affaire uji keewɗi, quoi, comme des studios d'enregistrement, des labels, ainsi de suite. Après, noon, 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 haa affaire o waawa udditde won dame ɗo won, quoi. Heen sahaaji aussi eɗen kaala haala yaade, yaade, yaade rek, mais parfois aussi c'est bien que yimɓe mbaawa yeeyde ko njogiɗen ko, quoi, c'est-à-dire mbaawen ittude toon yimɓe ngara ga, mbaɗa découvrir carrément ko jeune uji ɗi ngoni e waɗde dow mum ko, ainsi de suite, tout ça. Ça aussi, c'est hyper intéressant, quoi. Parce que, bon, bien vrai, c'est bon de voyager, mais moi, je me dis que le luxe à 100%, c'est pas seulement ça, quoi. Parfois aussi, c'est bien de faire venir les gens ici, ɓe mbaɗa découvrir ko woni ɗo, ɓe ngannda aussi ko njogiɗen ɗo e talent ko. Après, kamɓe so ɓe koori, kamɓe koye maɓɓe mbaɗata on forcé comme quoi que on veut organiser ça. Ces gens-là qu'on a eu à rencontrer au Sénégal ou bien au Fouta, il faut qu'on les fasse venir ici. Il faut qu'ils viennent aussi faire, ɓe kollira carrément ko cette culture là au niveau européen quoi. Et à partir de là, donc il y a cet échange là qui se crée, il y a cette partage là qui puisse se créer quoi. Voilà, min kam pour l'instant ko on affaire joginoomi ko mbaɗa ɓeyda heen seeɗa. C'est intéressant. En attendant, bon, on va suivre le débat petit à petit avec Djibril quoi. Voilà. Nice, nice Ndiaye, nice, très très belle contribution. Kaw Djiby, mballa heen kadi mbiya Papa Thiam yo ƴettu. Ya Wos Ba woni ɗo en e Zak, mi ronki yo ngabbin demande makko, mboɗo mi nelda mo mi wawa, mi yaltata TikTok o de, min koye TikTok tan keddoromi live o gasa. Eyyi, non, non, Papa Thiam kay mboɗo mi nelda mo demande uji o ngam. Eyyi, ɗum ko problème makko, so naata wondi minen. E moƴƴi, vas-y. A Ndiaye prêt quoi, wi leeri yo noddan Papa, ƴettu téléphone leeri nodda hen Papa. Yeah, donc, yeah, nice. Mais en tout cas, min, je retiens intervention ji, que ça soit Jinne, Dou e Bio. Ko yidde nde nan ɗo, faandaare yidde waɗde nde nan ɗo, mais peut-être côté mobilité o waɗi posé souci. Yimɓe koddaani quoi, sa distance o aussi ne joue. On distance, yeah, Big Baba D, jaajëf bro, mi salminiima, mi salminii to ngonɗaa fof. Mi sikku tan ko souci o gooto ko holɗum distance o, ça joue beaucoup. Elle joue beaucoup parce que leydi janandi ngonɗa e consort, il faut aussi en majjani ha jaaɗo fof yalti leydi ndi o aventurier quoi aussi. Il faut gonana ɗo galle o, sa wonani galle kam ga hen dépense uji a majjani fuutankoɓe sollicitation ji. Ɗum ñakkata hen. Maintenant min selon onon quoi hande kele holko no jiirton, hol œil jogiɗon, yitere jogiɗon hande e rap game o ga no wayi noon jiirɗon rap o hande par rapport e waɗoɓe ɗo rap actuellement, les jeunes qui sont là ene mbaɗa rap pulaar et tout. Onon to gonɗon to hande hol yitere mon hen quoi? Vous avez quel œil sur le rap qui se fait ici en fait? Oɗon jiiɗum un peu partout parce que voilà, ça bouge. Maintenant onon holno jiirɗon ɗum quoi par rapport e onon? Andi minen e min ga min gonde les rapports tout le temps, peut-être won œil goɗɗo onon jiirton par rapport e ɗum quoi. Hol, quel est votre œil vraiment sur le rap qui se fait actuellement ga hen en fait? Ɗum ne aussi mboɗo yinno dokkon min hen hunde avant. En tout cas mi artay peut-être FDCU hande ne waɗi facilité ko wiyete projet ji mobilité artistique. Ɗum c'est quelque chose qu'on pourrait vous recommander ensemble, enen fof liggoɗen hen, et que ça va faciliter peut-être question première o quoi, parce que suite wonata. Donc hol yitere mon hande e rap pulaar ga réellement no jiirɗon no waɗoɓe ɗum ɓe hande quoi exactement? Question ouverte han, jiɗɗo fuɗɗade haalde fof quoi. On commence par Bio walla? Jiɗɗo fof. Yeah, c'est une question très pertinente, hein. Elle est ouverte, mais elle est très pertinente. Mais difto réponse o quoi, parce que bon, si les autres me le permettent, je vais intervenir en premier. Donc la question est que nous, hol œil mo min jogii e rap batteɗo hande o. Bon, d'abord, il faut reconnaître qu'il y a du talent. Mais c'est une fierté quand je vois la nouvelle génération. Parmi eux, vraiment, il y en a qui ont du talent. Mais aussi, d'autre part aussi, c'est dommage de voir que jooni, la musique, comme les gens ont dit, c'est un peu partout, hein, c'est dommage. Mais hande rap musique urbaine en général, ni, ça perd sa qualité parce que ça va vers une tendance TikTok. Les gens, ils font plus les sons qui perdurent, ils font plus de la musique pour faire de la musique, ils font de la musique pour faire du buzz. Donc, il y a neɗɗo yaltina soit, il y a des exceptions, hein, je dis pas que c'est tout le monde, mais que la plupart, hande, ils sont attirés par le buzz. Donc, hande, c'est dommage. Tu vois des gens, comme mbiyata ko, Galsen ene wawi wadde juge rap. Mais hande a yiyat mo ganduɗa hoore ma neɗɗo baɗo no Bio. Andi ko tissuji, ko cuuɓuji, kañum hande ɓa tan ene jogui 100 000 abonnés, kañum haalata e rap. Kañum waɗata valider des morceaux de rap. Et c'est dommage. Hande, non mais c'est sérieux. Il y a plus les personnes qu'il faut à la place qu'il faut. Hande les gens. Non, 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 mais c'est ça, c'est ça. Min, c'est dommage, c'est ça que je vois. Hande, je suis d'accord avec ça, vraiment. Voilà, a yiyat une personne mo ganduɗa hoore ma, ko Bio, kañum peut-être andi ko aduna mum fof, peut-être andi ko culture goɗɗo quoi. Woni koye goɗɗum, ko goɗɗum woni, soit yeyata ko tissuji mum, soit woni koye goɗɗum, vie mum, fijirani rap, anda rap, meeɗa yaade hay concert rap nde woni cukalel, kañum était dans autre chose, mais juste parce que hande ko haalde rap, c'est ça qui marche. Juste parce que hande, sa haalani rap, saɗa wone ɗum ɗo, Peut-être ma ko a dañca continue, ko kañum haalata, kañum waɗata validé qui est bon et qui n'est pas bon. Et c'est dommage. Ɗum tagi hannde, tu vois des jeunes, ils ont le talent. Le talent, il est là. Mais le talent, il est là. Mais malgré ça, ça n'avance pas comme nos temps nden, les old school. Hannane a kaaliɗo du foire men. Ils parvenaient à ramener, par exemple, un Maxi Crazy. Ɓe déplacé ɗum nden, aɗa yiya immo toon, ngara ha Ciloñ, mbaɗa des trucs. Minen, on déplacé des Simon, des ngara. On a eu des featuring avec Buzz Lab, de Buzz Lab, woni Buzz Lab, avec des Cannabis, autre chose. Tu voyais, an du, onon wonɓe ɗo ɓe fof kon seedeji, oɗon nganndi nden avant, waaji ɓe accessibilité to ɓe nonno hannde, par rapport hannde nouvelle génération o. C'est pourquoi, dommage nak, malheureusement, on est dominé. Hannde, rap pulaar, mbiɗa welti, so mi wiyama rap pulaar, sa wiyama rap pulaar, ko côté Mauritanie o, il domine largement par rapport e côté l'autre. Enen fof ken gotuma, mais il faut reconnaître, hannde côté Mauritanie o, il domine largement par rapport e côté men o. Mais avant, minen, wona haydara, je le dis haut et fort, nde Josie Family 2014 woni à l'œuvre. Wallahi lazim, kala taccannoɗo maayo ngo ma waɗa réfléchir. Sa wiyanoma hannde aɗa joyi wuro. Non, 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 mais je le dis, c'est pas, y a pas de modestie, y a rien. C'est des faits. Wonɓe ɗo nen ɗo. Kala taccannoɗo ma, aɗa jogii concert. A, il faut mbaɗa réfléchir, miijiɗa oɗo diwan, est-ce que Josie Family, walla a wiyama hannde aɗa juude Josie Family, même jour concert e wuro. Wallahi a taggat, a taggat. A pot hamin ɓenna. Yeah, parce que y avait ça. Mais o goonga, parce que mboɗo siftoro bio kalɗa ɗo ko. Non, fodde mo deggal. Wone groupe aji rap mbaɗatno toj Mauritanie, so mbiyama en njaa Ciloñ ɓe ngarta. A wawa. Mais minen, pour te dire, koye live ngonmi. Minen Josie Family, premier mamen arde Ciloñ, nde min ngarata ko mamin mbaɗi réunion. Heɗo, nde min ngarata ko hamin mbaɗa toj premier mamen arde Ciloñ, nde min ngarata ko min noddu réunion. Mbimi ɓe paaɗen ko Ciloñ. Reggaeton o yo, électro, tout, nasene kam ɗum. Son uji rap ɗi jaltineɗi. Non, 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 mais c'est, en fait, c'est une réalité. Non, ay ko kalami ɗo ko, c'est une réalité, il faut le reconnaître. Parce que hamin jogii boy goto ne woni Ciloñ, du foyre men ne andi mo, o wiyete ko Fadel, c'est un grand footballeur, Ciloñ fof ne andi mo. Min ko on iɗi départ, Fadel. Ye, Fadel, kanko départ, kanko iɗi haalande mi haala, kanko immorno Ciloñ, il était intervalle entre, kanko heɗono kam son uji waji ɓe. Départ, début, début, début. Kanko haalani kam ni, ayne ɗum ɗo, o holli kam genre color. Aɗa min jahata Ciloñ. Je te dis, mi ko réunion nodduma avant, parce que nden min jahanta min joue. Te nden to min jeeyi fof ko min mbaɗat toj. Min waji ɓe, oɗon nganndi holɗum, paaren ko Ciloñ. Ay son reggaeton o, danger mo. Électro, danger mo. Jaltine son uji rap. Heureusement, minen wonno force amen, ko on avait tout. Minen nden répertoire amen, a tawat hen fof, ko fof min mbaɗata. Eyi, ko nden, non, mais il faut le dire, il faut dire la vérité. Parce que non, c'est respect en fait, c'est respect. An sa yi ha yimɓe mbawi wadde ɗum, mbawi jogade ɗin identité ji, yi ha Ciloñ en ne kaale, sa haalama côté diwan, sa haali haala les gens, c'est parce que vraiment, t'as vu, l'ancienne génération, les gens, ils travaillent, mais ils faisaient de la musique mo ganduɗa, ils faisaient de la bonne musique, ils faisaient donc liggey o ne rewno lawol. Donc voilà, min, l'œil que je vois, je répète encore pour scène, pour wadde résumé, le talent est là, mais malheureusement, malheureusement, il y a beaucoup de choses qui ne sont pas, alors que hande, kamɓe jogui avantage mo ɓe jogui o, minen min ngala ɗum. Ils ont TikTok, tu fais un morceau, en un clin d'œil, aduna fof heɗoma. Minen nden ko par Bluetooth, ko neldam, nelda o, nelda o, nelda o. Hande, ha e nder Matam, nder Wourossogui, y a des studios. Minen nden temps amen, sa ala passe, te nden yaade Dakar ko luxe. Nden a yiyat neɗɗo so yeehi Dakar arti, e leegal ngal fof, huura ɗum en haalno Dakar ko ni way, ko ni way. Nden Dakar ko luxe wonno. Te nden on instant sa yahani YouTube, hay YouTube ala. Ah, hay YouTube ala. Nden on instant, minen il faut taƴa billet, njaha ha Dakar. Njaha ha Dakar, te nden même instrumental, beat programme, mais hande c'est devenu tellement facile, tellement accessible. Et j'ai l'impression que c'est au moment où c'est facile, accessible, que les choses ne bougent pas vraiment comme ils devaient bouger. Bon, je situe pas les responsabilités, mais peut-être on va revenir sur, voilà ce que je voulais dire par rapport à ça. Merci Bio, merci, merci. Jaajëf. Yeah, du. Ah, min alata quoi. E Bio, vraiment, mboɗo yaade ko heewi ko Bio haali ko. Après, yiyande amen e, comme no mbiɗa ni, yiyande amen minen e hip hop o joni no wayni. Wona hip hop Fouta tan, ha, ko hip hop en général, jinmi wiide. Rap o no wayni en général, e hande sa ƴeewi rap woni koye perdude valeur mum quoi. Woni koye perdude valeur mum. En mbiyata talent ala, talent ji nan toon, ha. Min mboɗo yeeɓa vidéo ji, e boyji, kala mi jaltinɗo hunde, mboɗo heewi wadde cliqué, mi ndaara, mi ƴeewa ko jomumen ngoni e dow mum, ko holko woni. Mais après, min ko jiyanmi ko rap, Rap o woni koye perdude quoi, woni koye perdude, woni koye perdude valeur muɗum quoi. Parce que hannde sa ƴeewi, aɗa yiya jeune yaltina projet, taw projet o, par exemple, hokka exemple tan, taw woni heen, par exemple, ko 12 titres. Mais 12 titres ɗi, sa ƴeewi 12 titres ɗi fof, wonat heen tan ko ego trip, clash, mbogel. Sa ƴeewi haa nder, ko genre ɗin son uji tan ɓe mbaɗata quoi. Ay ɓe bio haali ɗo naane, wima neɗɗo ne waawi wonde jeeyowo cuuɓuji, so haala rap haalama tan, joomum pancino heen quoi. Sa ƴeewi oɗon affaire, hannde waaɓe noon ɓe, mo bio wiyata ɓe, waaɓe noon ɓe, ɓe padata tan ko clash. Hannde rappeur kaari e rappeur kaari mbaɗondiri clash, ɓe ƴetta ɗum, ɓe nanna ɗum e TikTok aji maɓɓe quoi. Hannde way kono rap o hannde waɗde hokkata ɗum valeur tan ko clash quoi. Alaa des messages baɗɗi fayida quoi. Et c'est dommage. Donc, ko ɗum woni ko waɗi heen dommage ko. Mais kam, talent o nan ɗo, boyji ne mbaawi winndude, min mboɗo heɗo won texte uji joomum en ne mbinnda. Mais won côté gooto, won côté gooto pour min, ko ɗoon woni problème o. Woni, won côté gooto noon kewmi wiide ne waɗi funti quoi, ne waɗi funti. Parce que min, ko nananmi e boyji ene kaala ko ɓuri heen heewde, ko il faut ɓe change no musique o waɗirte ni. Par exemple, ɓe mbaɗa mbalahisé rap o pour, mi haalira ɗum noon quoi, pour waawde yeeyde. Voilà, pour waawde yeeyde. Mais du ɗum noon hannde nag, malheureusement waɗi généralisé, te min mi dañi heen surprise mawɗo. Récemment, woni Caytu, woni Y'en a marre, ko mouvement ma, nana waɗa ko wiyetee Caytu quoi, 2 ans, projet Pastef, régime gonɗo o. Sa ƴeewi son mo mbaɗiri promouvoir 2 ans o, mais da ngay waar, Cap de Sës fawi koye rambax, rambax quoi, Cap de Sës. Mi extrait kabo. Mais min, mi extrait kabo, mais après min, bon, kamɓe, bon, kamɓe mbaɗiri no ɓe njiɗiri ni, mais min nde njiimi extrait kabo e Facebook, e yiyandam min, pour min wona laawol quoi. Wona laawol. Kamɓe noon, kamɓe koɓe mawɓe, kamɓe nganndi koɓe njiɗi waɗde, mais pour min, artistiquement parlant, kamɓe rappeur uji waɗooɓe représenté Y'en a marre ɓe, sa ƴeewi waɗe no Kërgi en, no mbawno yorde kos ni, genre Kuken Kuken ko yorde kos, yimɓe fof ne nganndi. Donc pour min kamɓe, genre ɗiɗon biɗuji ɓe potani ni fawaade heen. E ɗum ko yiyandam. Après, mi sikkaani kadi so tawi ɓe mbaɗiri ɗum ko pour, comment ça s'appelle, pour, comme no boyi mbiyata ni, pour yeeyde. Juste mataw ɓe mbaɗiri ɗum, mataw pour haa waɗa accessible e yimɓe fof quoi. Mataw peut-être ko ɗum ɓe mbaɗiri ɗum quoi. Pour ɓe mbaawa heɗeede. E pour ɓe mbaawa, peut-être mataw ko on idée ɓe njogii heen quoi. Ma ɗum tagi ɓe mbaɗiri noon, mais bon, min kam vraiment min genre ɗin son uji ene manque. Aɗa ko tagi, père mbimi funti nani heen. Funti mo njiɗmi wiide o woni, hannde baɗoowo rap o, par exemple, min mboɗo anndi, bon, mi yiɗa haalde inɗe won certaines MC ji, mais min mboɗo anndi toon rappeur uji ɗi ngannduɗaa, par exemple, taw joomum nde nganndanmi ɗum nde, nde woni toon ne waɗa rap nde, ne waɗa vrai rap quoi, njiɗmi wiide mo. Succès mo joginoo o, eno anndirnoo ni, no joomum waanoo ni. Ene yehi haa instant gooto, joomum changé style muɗum, watta nannude heen mbalahuuji ɗi, changé style mum complètement. Waɗirnoo ɗum ko pour yeeyde, pour yahde extérieur, pour waɗde internationalisé hip hop o. Kamɓe noon, no ɓe mbiyata ni, ñu yóbbu suñu hip hop bitim réew, nangam, haa maɓɓe ko ɗum kaalata quoi. Mais joomum changé style mum haa para, hatta kadi no mbanoɗa avant ni, ça veut dire no mbatta vrai rap o nde, no mbanoɗa ni, succès mo jogiɗa, eto kalnoɗa ɗo, a changé style ma, mais haa jooni ko même ɗum ɗo o tan jogiɗa quoi. Anda so fami jimmi wiide ko. Parce que eɓe mbiya woy sa, comment on appelle, sa watta won, sa abbake e maɓɓe, ça veut dire que hannde ka ƴeeŋɗo, sa abbake e façon style mo mbaɗata o, a yeeyata. Anda so fami jimmi wiide ko. Mais est-ce que waɗooɓe oɗon style o fof, est-ce que kam fof ɓe nguura e musique he? Min ko ɗum woni problème am quoi. Ça veut dire, style mo ɓe pooɗata yo yimɓe njaawo. Est-ce que waɗooɓe ɗum ɓe fof nde nguura e musique he? Ko ɗon njiɗmi wiide waɗi funti quoi. Waɗi funti, ouais, ouais. Anda so fami jimmi wiide ko. Dëggantaan, dëggantaan. Voilà. Ene waɗi funti parce que heewɓe ne mbaɗa oɗon style. Heewɓe ne mbaɗa oɗon style, mais wona kam fof nguurata heen. Ça veut dire ko nde waɗannooɓe vrai rap o, nde mbaɗata vrai rap o nde, rap joorɗo koso nde. Kadi ko noon tan wano, won wuurannooɓe heen, won ɓe nguurtaano heen. Aha. Sa ƴeewi mo hokkat, won wuurnannooɓe ɗum, won wuurannooɓe heen. Voilà, nde woni vrai rap nde njiɗmi wiide ko noon wano. Jooni kadi nde wonti, nde watta mbala hiise nde, haydi ko haa jooni kadi ko noon tan wayi. Anda sa faami jiɗmi wiide ko quoi. Ça veut dire funti mo ɓe njiɗi waɗde koye yimɓe o, on funti min ko on funti njiɗmi, donc ko on affaire, donc mi faamde quoi, jiɗmi wiidema. Manda so faami jiɗmi ko jiɗmi, manda so ɗon paamata ko jiɗmi waɗde expliqué ko quoi. Si, si, si. Voilà. Donc, c'est mboɗa hokkude exemple uji tan, e parce que amin meeɗini yaade ɗo concert gooto, ɗo to ngonmi ɗo, mbiɗa kalam ɗo nan ɓooya seeɗa noon, hedde 2019 en. Meeɗini yaade ɗo concert gooto, e kawrumi toon e gayen gooto, bon, koɓe groupe quoi, tuubakooɓe, groupe de rap ni, mais koɓe ancien ji quoi, jaarata ɓe, kamɓe won heen maɓɓe ni kecci ham quoi, won heen jaarata hedde 45 ans en comme ça, ayi. Après heen gooto e maɓɓe wi kam, namdi kam groupe PBS. Heen gooto maɓɓe, o wiya Olivier, mboɗo siftora ɗum quoi. O namdi kam PBS quoi. Après mboɗo haalnamo PBS, Awdi Degati, bon, mboɗo, emin njewta heen. Après o wi kam kanko anno PBS gila hedde 95 en, 96 en, gila ɗin année ji eɓe ngaranno tournée ji en Europe quoi, eɓe ngaranno France en, ɗin affaire uji quoi, ayi. Après, e sa yi mboɗo haalta ɗum ɗon, sa ƴeewi kanko omo namdo kam PBS en, ɓe mbaɗatno tournée ji e ɗen geɗe. Sa ƴeewi ɗo henna hannde, ene saɗi, min tuubakooɓe nganndumi ɗo ɓe, ene saɗi mo annda Fada Freddy. Yahooɓe concert aji ɓe, ene saɗi heen mo annda Fada Freddy. Mo mbiɗa ni ene anndi Fada Freddy quoi. Eyyi. Après kadi mboɗo ndaaranno, waɗino année ji mboɗo ndaaranno ko YouTube, mi yiya Kërki en, ene njaha, ene mbaɗa, ene njaha e festival uji, Kërki Crew, njehi ɗo Japon en, njehi ɗo États-Unis en, affaire uji maɓɓe nana e YouTube quoi, mi annda sa yii ɗum. Eɓe njehi concert gooto mo ɓe joué Japon, eɓe ngoni, ba, japonais ji ngoni les maɓɓe, eɓe joué. Woni gospel jooni mo waɗata jooni o, a? Eyyi, non, Fada Freddy, eyyi. Gospel jooni ne ko Fada jeyi ɗum. Fada waɗata ɗum jooni. Voilà, Kërgi Crew, Kërgi Crew. E album maɓɓe mo ɓe cakkirno yaltinto, ɓe mbaɗi tournée ji, ɓe njehi ɗo haa Japon en. Encyclopédie, exact. Voilà, vidéo ji nana YouTube. Mais ko sa yi kalmi haala Fada Freddy, pourtant Fada Freddy, min mi yeeɓi émission ngaji makko ɗi ngannduɗaa, omo ɗeɓa waɗde critiqué mbalahuuji ɗi quoi. Nanda sa faami. Musique aji mo waɗata ɗi ala, waɗani, waɗa, ala mbalaha, daaraji, sa heɗo musique maɓɓe. Eɓe mbaɗa varié, ah. Ɓe mbaɗa varié, ɓe naatna heen reggae en, ɓe mbaɗa heen musique aji men cosaan, ɓe mbaɗa heen musique aji men cosaan ɗi, wanda so jiwi ɗum ko quoi. Identité. Voilà. Eɓe mbaɗa heen ɗen geɗe fof, ene waɗa varié. Mais ko njiɗmi haalde ko woni, sa ƴeewi kamɓe nde ɓe génération maɓɓe haa faade hannde, kamɓe génération maɓɓe, sa ƴetti Daara J en, a ƴetti Kër Gi en, a ƴetti PBS en, aɗa yiya yimɓe ɓe ngannduɗaa ko ga heen ne njeyaa, taw ne nganndi ɓe. Ça veut dire ɓe ngoni international uji quoi. Mais jooni, nouvelle génération wiyooɓe il faut mbaɗa ɗum ɗo, ne mbaawa yeeyde, nawe, il faut ñu def lii pour ñu internationaliser suñu hip hop. Mais min mi yiyata gannduɗo ɓe quoi. Bannge international. Ko ɗum parce que jiɗɗa wiide an? Hein? Non. Mi haalani haala, ko kalam ɗo, wala, mi haalani pour haala rap pulaar tan de, kalam mi waɗa généralisé ay hip hop galsen fof quoi. Yo, eyyi, eyyi. Donc koye waɗde généralisé, wona pour fuutankooɓe tan quoi. Ko hip hop o no wayi ni quoi, parce que question ko noon yaari. Woni no min njiiri hip hop o ni quoi, mi annda sa faami. Bon, njiɗmi wiide, c'est njiɗmi waɗde, njiɗmi ko waɗde décortiquer funti gonɗo heen o tan quoi, njiɗmi wiide. Oto, njiɗmi hollirde ko pour mbaasen funtondirde, oto puntondiren quoi. Nda sa faami. Yiɗde wiide, par exemple, yimɓe, mbaɗe nanngam, so on mbaɗaani nanngam, on njaltata heen, mbaɗe nanngam, so on mbaɗaani nanngam, on ngonata international uji. E or ko aan mbaɗoowo nanngam o, a wonaani international. Parce que hay sa yehi caggal leydi, arata yeɓdema ko Sénégalais ji. Nda sa faami. Goonga. Mi hokkuma exemple goto. Ça dépend, ça dépend, ça dépend. Samba Peuzzi, Samba Peuzzi. Nde o yalti nde, aɗa anndi min no nganndirmi, no nganndirmi Samba Peuzzi no woodi. Mi yaha galle collège amen gooto, Ciloñnaaɓe quoi, ɗo heen ɗo ɓe ngoni, min njahno toon ni tan, sahaaji min njaha toon dimanche uji ñaamoyde maaro quoi. Après, e maire o, omo jogii suwaaɓe makko rewɓe, e jibinaaɓe ɗo heen ɗo quoi, Sénégalais, boy Sénégal, woni boyji Sénégal naaɓe jibinaaɓe ɗo ɓe tan quoi, mi annda sa wesu wesuji quoi. Après, ɓe ngoni e namdaade mi taw mboɗo anndi Samba Peuzzi quoi. E on instant taw mi anndaa Samba Peuzzi min. Eɓe namdo kam taw mboɗo anndi Samba Peuzzi. Après, bon, mbimi, Samba Peuzzi, non, min mi anndaa Samba Peuzzi. Ɓe kolli ham vidéo ji makko quoi. Mbimi, yee, o Samba Peuzzi. Après, ayi. Après, Ko sa yi ngaddumi ɗum ɗon, jiɗmi wiide mo, ça veut dire kamɓe wonɓe toon wiyeteɓe waɗoɓe mbalahisé ɓe, yiɗɓe nawde affaire o au niveau international ɓe, andata ɓe ga henne ko jimɓe, ko suwaɓe men jibinaɓe ga henne ɓe quoi, mi anda sa faami jiɗmi wiidemo ko. Mais hay tubakoɓe gandaɓe. Gandaɓe. Won liggey poɗɗo waɗede quoi. Sa yi mboɗo haala ɗum, jiɗmi wiide ko won liggey poɗɗo waɗede. Won liggey poɗɗo waɗede o, so tawi jiɗɗen ko yañude gueɗe ɗe, jiɗɗen ko musique meɗen wawa woɗɗoyde. Donc eɗen poti won liggey, won ko heewi ko foti waɗede, kene wawa nawde hip hop o quoi, mi anda sa faami. Mais min won komi yadata tan, won komi yadata tan ko yaltinde rap o ha laaɓa, waɗa ɗum remplacé e goɗɗum, yiɗa wadde ko yimɓe ko ɗum ɗo nawata ɗum. Nda son paami ɗum haalde ko. Exact. Voilà, ɗum ene c'est révoltant quoi. Min des fois dénaturé rap o quoi. Min wadde ɗum dénaturé en fait. Voilà, wadde ɗum dénaturé ha laaɓa. Après, bon, après goto fof noon ni, goto fof ne waɗi libre, ha min ɓe a force ra e goto yo waɗ ko jiɗɗa ko, goto fof waɗata koko yiɗi ko. Mais min problème am tan, oto wat ko jiɗɗa ko ha para, jiɗon wadde min gom, ɓe jiɗa wadde yimɓe ɓe gomlo wonde mo waɗani ɗum ɗo fof jaltata hen quoi. Te won ko sa ƴetti 1000 waɗoɓe ɗum ɗon ɓe, ko tato walla nayo jaltata hen. Nda so paami quoi. Donc voilà, liggey Wallahi o. Du min paami. Du an kam réponse ma o ene laaɓi cer. Ene laaɓi rapport uji onon wonɓe ɗo ɓe. La réponse de Du foyre men ne laaɓi. Kaw Jim Jaken. Face Rap Pulaar mi aran ɗo. Voilà, acca. Donc Jindi MC yo wa, Jindi MC yo tawde ha saydi. Boy, acca mi yeera. Hande ko TikTok gonɗen. Hande affaire wala ɓiƴƴi baƴ. Ah, ala cooho. Non, ene waɗi cooho. Ah, waɗi ɗon ko cooho. Ara. Ene waɗi cooho, ene waɗi cohor cooho. Ene waɗi cokti cooho. Voilà. Bon, bref, Iro ne wonde e no mbimi Iro, wutemi Iro hande, ko gotum ni. Bio. E Bio e Iro gotum. Billahi ko gotum. Bio e Du ko ɓe kaali ko, ils ont tout résumé. Min ɓeyde men tan ko gueɗe gotel, e vite fait. Déjà, min mi yiyani taw, manam lomto Du foyre men, taw ko hip hop. Mo jiiɗa fof ko autotune nokkata e dande mum. Gila autotune o ari, déjà musique o fuɗɗi wadde change de direction. Yana sa e boƴi kadi sa ƴeewi kamɓe fof. Ayla, Jinne, est-ce que aɗa andi Visa Bi? Ha? Non, mboɗo andi Jinne, andi Visa Bi. Non, non, Jinne andi Baba Kane, Jinne MC. Mi haalani ɓe ɗon, mi haalani ɓe ɗon, Jinne andi Safara, mbiya yiyani lomto Du foyre men quoi. Jinne o waɗ min clash ken, bu ñu clash. Mi clash ani mon. Heɗo Jibril, Jibril, heɗo, heɗo, heɗo. Mi haalani ɓe ɗon. Jinne wona sérieux quoi. Mi haalani ɓe ɗon, mi haalani ɓe ɗon. Kalmi ko nouvelle génération. Ɓe ɗon wona nouvelle génération? Walla? Ah, pour min, c'est la nouvelle génération, sa ƴeewi. C'est la middle génération. C'est mbiyani ɓe nouvelle, mbiyen ɓe middle, c'est hakkunde o quoi. Hakkunde o hannde woni, par exemple, so ƴetti onon, après onon arɓe hakkunde ɗon ɓe, c'est la génération Safara en, Baba Kane en, tu vois, Baye Leuz en, est-ce que a faami? Ɓe fof mboɗo andi, ɓe fof mboɗo andi, mboɗo heɗo mi haaltani ɓe. Visa Bi ko génération jeeya aussi. Visa Bi en, mi haalani ɓe ɗon, kalami ko.